weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to sehila baabi to taktake to buruji to samba kanji to butanda to sehila baabi to guray to wuliyenge to melga to wompu ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno oumara abdoullaye to diallo to ñoomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruuji men to leydi Mauritanie hôpital Cheikh Zayed mon nakcoto ɓe mbatti hutorade karale kese ko wiyete systéme informatique beele kala jiɗɓe kay ɓe cellani jiɗɗuɓe ƴettude rendez-vous ene mbawa ƴettude rendez-vous à distance to leydi Sénégal ma en jaaha to Podor rewɓe jeeyaɓe Benna Bokku Yakar ene keewi mawninde kala oɗo saaha taw ko ñalawma rewɓe Benna Bokku Yakar hitande hikka nde ɓe mawnini ɗum ñande nogas jeeɗiɗi lewru mboya gonɗen ɗo hono Abdoulaye Daouda Diallo o rokkiriɓe toon 1 million wondude 100 tonnes maaro tawa kadi ne wonde nogas e ɗiɗi biyeji faade makka to leydi Mali armée leydi Mali e oɗo saaha kadi jofama fiɗeni ko fati e gueɗe kamtorinde feewi ɗeɓe mbaɗata e civil en ɗum noon koto falde meneka to leydi Nigéria ko bandiji mbaɗi ñango mumen e train dogowo hakkude Abuja faade Kaduna yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men to leydi Togo ko yimɓe tato taw ko trafiquant d'ivoire woni tigui hoggoji ñiiɓi kañumen mbiya teeɓa kamɓe kala ɓe mbaɗama déféré to kasomo Lomé to leydi Algérie ko avion militaire waɗi toon accident commandant goto wasi hen fittade mum bisimilla moon e kerki hotodirte joni jaaha ñoɗen kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum dongnata ƴiiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓanndu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiaque nanngata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela teyya heewɓe kuutoriima gorel teyya kollitin jiitima heen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiiji limtaaɗi ɗi gorel teyya ko nafoore mawnde ko nafoore moƴƴere aan jottiiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusooje tuƴiiɗo koyɗe muusooje jokkondir e gorel teyya so tawi koto Italie gonɗa jokkondirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkondirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teyya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkondira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɗe cafroɗen gorel teyya dañen jaam.
ɓataake tintinde tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano hono ceerno mouhammada moustapha sara ko ceernajo cafrirowo safaruji fina tawa ceerno mouhammad moustapha sara ko jaadinɗo ɗan dana walla e ɓalawal kala omo safar rafiji kewɗi rafiji worɓe e rafiji rewɓe kala ɗi jiida cirollo ceerno mouhamadou moustapha sara ene safra worɓe wonduɓe caɗele goragu weddaɓe korte wonduɓe dabaruji eɓe arsigaji men kippi kala ceerno mouhamadou moustapha sara ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe resede wonduɓe debbo gorko seyɗani walla gorko gonduɗo debbo seyɗani ceerno mouhamadou moustapha sar ene jogui leɗɗe omo jogui safaruji e Ganndal omo yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe sowade walla rewɓe dartoraɓe kala ceerno mouhamadou moustapha sar ene andina dendagal kilineɓe muɗum e dendagal sehilaɓe makko wonde o arti oɗo ñalawma hannde omo tawe ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie omo tawe to Nouakchott to leegal bitegal Basara waɗɗani épicerie 3 kala jiɗɗo heɓdemo noon sa waɗi 41 86 05 43 ko numéro makko taw ko numéro makko noddirguel woni numéro appel so tawi noon ko yimɓe heɓdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Sénégal ko 00 221 77 605 53 06 ceerno mouhamadou moustapha sar en andina dendagal kilene mum o ari o maddi leɗɗe kese pulla omo yeyi yimɓe kadi yo gandu stock o heewani ɗum noon mbadden dando ko adi ko stock o ne gasa ceerno mouhamadou moustapha sar ko laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo golle mum jaadindo dana walla e ɓalwal kala ɗum noon mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawbaare nogas e jeenaya lewru mbooya hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruuji men e ɗemngal pulaare sawta he ko musidɗo moon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen gardidi kabaruuji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen gouverneur uji ɗi Nouakchott ɓe joddima batu mabɓe ɓe joddi batu ngu noon koye jaago kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamu woni Mohamed Salima wula merzouga omo wondi kadi ɓe joddima batu ngu kadi e wondude e jaagogal kalfinaɗo ko fati nden ka e kisal leydi ndi woni ministre de la défense nationale hono hannen wul sidi batu ngu noon ɓe mbaddi ɗum kadi mbaddi batu ngu noon ɓe kullelama tigui woni mujibu batu ngu ɓe joddima kadi e jaago e yimɓe hewɓe taw ko halfinaɓe ko fati sécurité guila ko mawɓe militaire uji ha e sécuritaire kala woni mujibu batu ngu noon ko yidde kaya ɓeydude ko fate jokkodirala moƴƴala hakkude gollorle leydi ndi hakkude mum e population Mohamed Salim wula merzougue noon o joddima kadi batu e gouverneur uji Nouakchott wondude administrateur directeur général de l'agence nationale pour le registre des populations et des titres sécurisés woni tigui mawɗo bindirgol woni mawɗo recensement tawateɗe nder Nouakchott ɓe joddima noon woni mujibu ngun batu noon e oɗo saaha joni ko gam yidde kay ƴettude peeje hoybitinde wonande ɓen Mauritannaɓe tawateɓe nder leydi he ha oɗo saaha joni taw ko ronkuɓe hebde binditade ronkuɓe hebde kayitaji mumen ɗum noon ɗiɗo batuji kala noon jakkodirɗe ko caggal kayde hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani wanno discours mum e nder discours he noon o holliri hen mette makko no fewi faade dendagal gollorɗe leydi ndi kala wasi ɗumen ɓattade hano hannit ni population leydi ndi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie hono mbiruɗen gardidi kabaruuji men hôpital Cheikh Zayed mo Nouakchott watti hutorade e oɗo saaha joni systéme électronique yidde noon ko weɓtande ɓen citoyen leydi ndi kala ha tenti noon e wonɓe caggal Nouakchott ɓe kolani nder Nouakchott hono no holliri kay communiqué taw ko communiqué jaagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade ko ni tigui communiqué o leliri
ngam yidde kaya ngam yidde ɓeydude e weɓnuden ɓeena yidɓe ka yidɓe arde safrade e nder hôpital Cheikh Zayde ardiɓe hôpital o oɗo saaha joni puɗɗima hutorade oɗo saaha ƴettude yimɓe yidɓe ka ƴettude rendez-vous ji men addi mbawi ƴettude rendez-vous men à distance woni noon woni yimɓe ƴettude rendez-vous woni kay gona galle maɗa walla gona wuuro moɗon à partir de téléphone maɗa mbawa tigui walla ordinateur maɗa mbawa ƴettude rendez-vous to hôpital Cheikh Zayde taw kadi ko via système électronique ɓurɗo webde no fewi to banggue hutorade walla via centre d' appel tawa noon eɓe jogui numéro to appel mo poɗɗa noddude e ɗum noon mbawa ƴettude rendez-vous maɗa jawa ƴettude rendez-vous ma hano hannirta ni e rendez-vous ma nde poɗɗa ƴettude e tawa kadi koye médecin poɗɗo safrudema oɗon systéme noon ma addana yimɓe hewɓe e kono mise de temps mumen no fewi kala noon ñalawma médecin kala ene fanno yaari o ene ƴetta ha nogas joyo rendez-vous ɓe foti safrude so tawi noon demande o ɓurti automatiquement yimɓe winditiɓe ɓe natti koye ñalawma paaɗo o e ñalawma goɗɗo ko hen tigui indi men mbawata yaltude e ñalawma dewɗo hen o so tawi noon médecin mo poɗɗa yidirde moɗɗa yiide o ñalawma so tawi heeɓi on ñalawma joguiɗa rendez-vous so tawi heeɓi urgence automatiquement ma waw hebde neldede message on message noon ko hollirede tigui wonde kay a rokkama rendez-vous saaha goɗɗo kala noon jiɗɗo kadi ƴettude rendez-vous mum lien mum ne woodi taw ko lien moɓe jaltini on saaha so tawi a waɗi on lien aɗa ƴettude rendez-vous ha no hannirtini walla numéro téléphone moɓe dokkiri ko 45 25 02 00 ko ɗum woni numéro so tawi a ƴetti on numéro ma ƴettu rendez-vous ha no hannirtini taw ko galle ma gonɗa walla ko wuuro mon gonɗa ƴetta rendez-vous ma ha timma nde puɗɗuɗa arde eɓe eri noon ɓen ardoɓe walla addoɓe ɓe cellani kañumen kala nde mbawata battata hakkillaji men no fewi mbawa toppitade tigui oɗo systéme mbaɗaɗo tawa kadi ala badnaɗo so wona kamɓe mbaɗna gam yidde hoybitandeɓe e wewnitandebe ko fate safaruji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Oulage Has ko jagogal kalfinaɗo ko fate cellal e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui altine hanki kikiɗe wonde ko ujunere temetere capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo neɗɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe ɗiɗo tawama jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe goto hefti cellal muɗum hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi e nder leydi hen leydi Mauritanie ne yaara ñalawma hannde o capanɗe joyyi e jeetati ujunere e temedde jeegomo capanɗe jeegomo e jeetati neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere temedde jeegomo capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo kefti cellal men hano hannirta ni ko temedde jeenayyi capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi wonati leydi ɗi faade oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha to Zoyrat police halfinaɓe nden ka ekkisala woro Zoyrat ɓe teeɓima tigui fedde taw ko fedde dartorinoɓe fewnude dolo woni sangara taw ko sangara lokkal mo hinde sumsuma fedde nde noon koɓe sagataɓe tato kamɓe tato kala noon ɓe teɓama e nder galle to ɓe pewɗanno on sangara hollirama noon ɓe mbaɗama déféré to kaso mawɗo mo Zoyrat procureur mo Zoyrat kañum tigui ɓayyini kabaru on e saaha tigui o wonno e ko wiyete incinération woni tigui duppugol gueɗe ɗe laamu ngu heɓtata guila e marchandise uji bonɗi ha e drogue kala koye saaha duppugol muɗum tawa kadi eɓe nangguno temedde tati e sappo litere sangara mo hinde sumsum moɓe pewno wondude e gueɗe goɗɗe poɗɗe goɗɗe ɗaynoje e drogue kewɗe moɓe keptuno e fedde ɓeɗen fedde saysayeɓe ɗum foof o duppi ɗum koye ngan sanga o ɓayini kabaru kanko procureur o ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Sénégal paaɗen jeena ha to Podor kala hitande noon so oɗo saaha yonti rewɓe taw ko jeeyaɓe landa Benno Bokk Yakar ɓe Podor naɓe walla département mo Podor ene kewi mawninde on ñalawma taw ko ñalawma rewɓe ñalawma hikka o noon ɓe cuuɓi tigui ko nogas jeeɗiɗi lewru mars woni tigui ñande nogas jeeɗiɗi ɓennuɗo o ɓe mbaɗi ɗum koto wuuro witego Bokke Jalluɓe ko député Yetta Sow noon kañum tigui yuɓɓini oɗon ñalawma député Yetta Sow ko kañum woni cukkoɗo ɗeɓo hoorejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal woni deuxiéme vice président de l' assemblée nationale ko kanko kadi kanko woni hoorejo rewɓe Benno Bokk Yakar to Podor ñalawma o noon waɗi fayida no fewi o jirwinama hano hannirta ni e nder on ñalawma noon ɓe mbaɗi toon ko wiyete foire on foire noon ko yawde yeeyde kay e hollirde wadde weejo ko fati e produit ji local taw ko produit ji pewneteɗi toon ɓe mbaɗi kadi e nder ñalawma he consultation gratuite woni tigui consultation tawa hay mbuɗum ala ko yoɓete ndi ha kikiɗe noon kamɓe rewɓe kamɓe kala ɓe looti ha ɓalli mabɓe laaɓi ɓe ñanti mone mabɓe kala ɓorni comci mum daneji taw ko comci jettiɗi hano hannirta ni
e nder hollirama noon e hollirama noon e nder oɗon ñalawma hollirama 19 maire tawateɓe e nder nogas ɗiɗi commune tawateɗi e nder département mo Podor 19 maire wawi tigui notitade hen wondude kadi e président conseil départemental o notitima hen hono biyeteɗo Mamadou Dia hono ministre des finances et des budgets e dow woni tigui Abdoulaye honi tigui hono ministre des budgets et des finances e dow inde coordination départementale o rokkiri toon 100 millions taw ko franc CFA wondude 100 tonnes maaro wondude e nogas ɗiɗi billet avion ɗum noon ko faade hijjore faade makka ɗino foof noon koye mbadi kay faade rewɓe benna bokku yakara ɓe Podor ɓe keeɓi toon kadi ɓe dokkirama toon kadi 60 machine taw ko machine ñewtowo ɗin machine aji noon ummi tigui koye junggo Amadou Kane Diallo ko noon kadi hono Baba Mala Abou Djoubade e advise ɓeɗo kala ko nalankoɓe leñol ngol dowluɓe no fewi kañumen kadi mbawi tigui mawninde ñalawma o hano hannit ni belli ɗum saabu ɓe waɗi toon concert pattama limmiɓe kamɓe noon yimɓe benna bokku yakar ɓe kala kamɓe kala noon ko dande ko wotere ɓe kolliri kamɓe kala ñalawma hanki o ñalawma hannde e ñalawma janggo kala e ɓen caggal Macky Sall hoorejo leydi ndi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mimeto Podor koto Mbour paɗen talata hannde o Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi inauguré woni tigui udditgol hôtel taw ko hôtel pattama limijo mo walanteɗo Allah hôtel biteɗo hôtel rue Baobaba on hôtel noon innira ko ɓokki mo tawe e nder département mo Mbour hôtel o noon ina waɗi 120 chambre woni suudu omo waɗi kadi omo wawi o jogui hattani wawde jippinde ha 1jeetato neɗɗo jaaru makko noon ko mara ko 6 milliards taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keɗɗeɗen Seynabou Ka Diallo ko suka debbo étudiante baranoɗo to Sarar o jeeya koye haralde taw ko 33 woni 31e promotion catala bitengal IFR des sciences agronomiques de l'agriculture de la technologie alimentaire woni IFR SDTA kanko noon o wirama tigui jamma hanki o sanga 21h woni 9h jamma to guenale witeɗe guenale Thiaga Ndiaye guenale Thiaka Ndiaye ko toon tigui woni to wirnam ko yontere ɗennude nde noon nden tigui woni tawno omo wara omo wedda sara wuuro witego Jawduma ɗum noon ko wuuro tawtego e dow lawol witego route nationale numéro 2 waɗɗani université Gaston Berger sehilaɓe makko noon taw ko ɓe o jangguiɗanno to université to mbaɗi tigui seppo mumen taw ko seppo jaam yamiyo namdade justice yo waɗe kollirde tigui metti mumen e ngoɗon wargo goto noon e yimɓe tumaɓe kañum yooɓi fittade makko teɓɓama e nder enquête noon tawama tigui e jaati ko on yooɓi fittade makko on barɗomo kadi ko suka gorko mo o yaltidanno woni sehil makko gorko ko on yooɓi fittade makko caggal kaye hollirama kadi ɗi kolliri wonde kanko suka debbo baraɗo o ko coynoɗo mo yaranno e lebbi nayyi ko bone ndu reedu noon o diskitanno woni tigui ko dugdanno e sehil makko gorko ha naati fitini hen yooɓi fittade makko caggal ɗum noon waɗimo e sac jollimo e moto ha sara université o weddimo ɗon ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal si Saïd Khady Satib Zaded ko vice ministre iranien des affaires étrangères omo tawi e jillu makko taw ko jillu gollal e nder Afrique guila nogas e jeegom lewru mboya gonɗen ɗo jillu makko noon o suuɓi tigui fuɗɗorade ɗum ko to leydi Sénégal noon o muri so ummima to leydi Sénégal ma o yaɓan to Ghana to ummima to Ghana o yaɓana Cellal won ko adi komo hibito hollirama noon o sifodiri e laamu leydi Sénégal cifande kewɗe no fewi o holliri kadi ma o daron doole makko ponno to beele kayit ɓen wiyeteɓe joom ngaluji woni les investisseurs leydi Iran ene mbawa tigui arde gollade hano hannirta ni nder leydi Sénégal o heeɓi waddude conférence de presse e Macky Sall hoorejo leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar ma jaaha to Ziguinchor kettoɗen correspondant men hono Amadou Kébé joɗiniɗo en to Ziguinchor Amadou Kébé assalamu aleykum. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe Weltaare TV sukaɓe Afrique on calminama on juurama on ñagama duwa on neldama duwa o kabaruji garanɗen ɗo hannde e nder Ziguinchor ma en jahan yimɓe to e tribunal jehen yimɓeɓe to e marsasum ko ɓuuri feñde ɗo hannde ina wayno woote samurde commerce waɗin ɗo e nahanki président sorta o gonnoɗo ɗon ina wiye Alpha Bakary Sané kanko wonno ɗon président chambre de commerce ina wayno ina woote ɗe gasani e jaam woote ɗe kadi ɗe mbaɗi labaƴ
sabu o wi kanko Oumar Goudiaby yantude tati ɓiijo Abba Cissé ina wayno on ɗon tawaka oye woto o winde ɓe ummi holɗum keesuji ɗi ummi usuy ngari ponno ko wadde directeur tan ɗo chambre de commerce ɗo kono koto gouverneur préfet toon ɗi jeehi kadi nde woota ha pari ine suute oye biltuŋaji caami ɗum waɗi woote ɗe ɓennani ɗon ɓe kiiri ɓe cali kanko Alpha Bakary Sane oye woote ɗe ɓennata sabu hadde biltuŋaji caami so tawi en ummima ɗon eɗen gandi hande woni balɗe 6 holɗum ñawoore to chambre de criminel Bofa Bayoto ɗo e nder Ziguinchor 12 jagganoɓe ɓe nayo gonno 14 hen ɗiɗo goppa ene wayno hande woni balɗe 6 hande noon dari e baare he ko Cheikh Oumar Diédhiou nde o namda o wi kanko ko demannoɗo ñande omo dawi demal 14 ɓe nde marande kanko omo dawi demal ala ko tinina e hunde wonno tenoynoɓe joni nde ɓe jeehi galle makko ɓe tawi toon fitel ɓe tawi toon laaña e kure ɓe namdimo holko ɗum woni o wi ɗum so are yaade ladde omo waaña ɓe mbimo bisimilla so tawi ɗimmijo o ko Yahya Koli chef de village de Boro Faye Baynunki hakkude ɗum e Bofa woɗɗodirani kanko ko seede o wonno ɓe namdimama mo nde hare nde waɗi nde holto gonnoɗa o wi kanko haalanimo ko sous préfet Niaguis on haalanimo ha feere hare nde kanko tinani ɗum noon ɓe dartini ɗon he haalaka ɓe mbi ha 3 heures so tawi ari ɓe kontina holɗum oɗo Yahya Touré kanko tuuma warde Mamadou Aliou Diallo kanko e Cheikh Oumar Sagna ko kamɓe jogori darade so tawi 3 heures yoni e yeeso bar eɗen gandi marsa sum hanki accident musɗo waɗi hakkude Jakarta e Minicar ina wayno Jakarta o mo wonno supporté kamɓe ɗiɗi fu tati largi ɓe duttima e joom maɓɓe ɗum woni hanki to e nder marsa sum ɗum noon eɗen gandi Abdoulaye Badji o ko mamurde affaire ina wayno ko Kubala o jeeya ministère de commerce ina wayno ƴettimo hanki nannimo e nder liggey muɗum ɗum noon ko ɗiɗo kabaruuji ɓuri feñde ɗo hande e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor musidɗo mon Ahmadou Issaga Keɓe keblowo yewtere ɗo e nder Ziguinchor gorko jeeyaɗo mbotto yo Allah hokku en walde e jaam Amadou Issaga Keɓe golle mon jooɗi peewi dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe siftinde on noon oɗo élément ko ñalawma hanki o waɗa no wadde ko wiyata hanki ko kala fetti ko hecciyanki kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali jeen ha to Menaka gue yimɓe société civil hewɓe ɓe kolori tigui oɗo saaha joni to Menaka to jamma ala toon ɓe kolori kala ñalawma e ɗum ɓeydo bonde no feewi guila kayit ɗeɗo pelle ɗiɗi taw ko pelle ɗiɗi taw nangodiri toon guila perɓodiri toon woni ndeɗo fedde wiyetede MSA woni mouvement pour le salut de l'Azawat wondude wiyeteɓe état islamique dans le grand Sahara guila nden noon hollirama tigui fodde ɗeɗo balɗe kala noon ɗeɗo balɗe kala ɗum wuli jaw no feewi mayɓe barmuɓe keewi to banggueji ɗiɗi kala gouverneur région o noon namdama ko fati alhaali toon kono jaɓani jabade hen hay konngol mono muuɗi mum komo deeƴi so tawi noon ko président conseil régional de la société civile on noon hono biyeteɗo Sidi Borka o holliri tigui ɗum ne wuli jaw o erima laamu ngu nde ɓeydoto tekkinde toon nden ka e kisal ɓeyde toon militaire uji yimɓe hewɓe noon tawateɓe nder nden fanle kolliri tigui wonde yimɓe hewɓe taw ko jamboreɓe woni civil en dogui on diwan dartoyi koye mumen e nder ɓen dogɓe moltoyade noon gam dandude pittali men kawri no daɗani saabu kay kawri toon e koninkoɓe leydi ndi woni fama forces armées malienne joɓima pittali mabɓe hollirama kadi fodde 16 e mabɓe mbarama kamɓe kala ɓe ubbita koye gaska gota woni force commune hono no heewede e kala saaha laamu ngu noon e kala saaha ne heewi yedde ɗum ha soro ladde ha joni ko leydi Mali keddoɗen guila talata 17 lewru mars woni mbooy ndu gonɗen ndu teskama tigui cogguji carburant e ɗum ɓeydi no feewi ha haaɗi lamɗam e nder leydi he kala kabaru o noon ko catala bitegal ONAP woni office national des produits pétroliers kañum tigui ɓayini kabaru o ɓe kolliri noon ɓe kolliri litre essence goto
jarannoɗo kay 663 francs wonti oɗo saha joni 760 francs litre gasoil jarannoɗo 593 ɓe batti ɗum 760 francs kala litre essence on paami tigui ko buuɗi 100 francs ɗum woni ko ɓeydi hen kala noon litre gasoil ko 200 francs ɗum woni ko ɓeydi e kala litre gasoil ɗum noon e oɗo saha joni ko mette mawɗo fewi caɗele wonande kay ɓena hutortoɓe e carburant woni joom autoji e joom motoji kala ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen ene saɗi kay hollirama tigui holle to leydi Mali ha joni keddoteɗen to ɓene teskama tigui e nder leydi Mali e nder Bamako lamorgo leydi ndi e yoga e guure mawɗe kala ene teski ene saɗi kay galle mo garata mo tawani hen bindan noon woni aide ménagére kono noon teskama kadi yoga e ɗiɗon galleji taw ko patron ŋeɓe rewɓeɓe ene tampini ɓen wiyeteɓe bindanuji ɗi ne tampina no fewi ha tengti noon e ɓen bindanuji taw ko holɓe nder ɗin galleji taw ko hen mbalata teskama ko kamɓe goni idotoɓe finde kamɓe kadi goni sakkittoɓe ɗanade caggal kay hewde golle e teɓe keɓata jam e patron en mabɓe ha tengti e patron eɓe rewɓeɓe ɓe kolleri eɓe ƴette hen eɓe kuuɗe saaha ni eɓe piye hay sinno ko weer walla kas kella mbiyeteɗa ko ma joɓa walla patron eɓe saaha piyaɓe mbaɗaɓe gueɗe kamtoɗe no fewi ɓe kolleri kadi saaha worɓe rewɓe patron eɓe e kala saaha ne mbaɗaɓe ko wiyete agressé sexuel woni fasadeɓe walla saaha namdade yidde fijjude mabɓe saaha ni porsaɓe ha pijje mabɓe alay saguel menaceɓe wonde kay mbaɗaɓe chantage so tawi ɓe jaɓani koko ndiwataɓe walla koko takkataɓe nguy wuuri haaɓe mbawa riwede e golle ɗe ɗum noon ɓe kolleri ko caɗele mawɗe no fewi ha tengti noon e ɓen bindanuji taw ko holɓe e nder galleji patron eɓe mumen hollirama noon ko ɓuuri hewde ɓen ko sukaɓe rewɓe tokos ɓe yaroɓe duuɓi sappo e nayyi sappo e joyyi ha sappo e jeegom ɓuuri hewde ɗon ummotoɓe village uji woni e guure tokose gara e guure mawɗe he lamorgo ngo walla guure mawɗe gam yidde heblade kay ko fate trousseau mumen ko fate mariage walla yidde fabade jinnaɓe mumen ko ɓen kewi dañde ɗeɗon caɗele teskama kadi jobdi ménagére woni tigui bindan jobdi mum ne famdi no fewi e nder leydi hen so tawi ko code pénal mo leydi Mali noon code pénal mabɓe ko fate gollotoɓe e kuulal mo taw ko bindaɗo 1992 e kuulal ngal article L95 numéro 92 020 winde no ko ñande 23 septembre 1992 yamiri ko kala salaire ɓurɗo famdude ɓurɗo jasde tawa ko wiyeteɓe intérêt professionnel ko 40 000 francs CFA woni ujunnaji jeetati kono teskama bindanuji leydi ndi ɓe hen ko ujunnaji ɗiɗi ɓe hen ko heewi fewi ko ujunnaji joyyi ɗum woni ko joɓete ete kadi dañani jamma eɗen mbaɗi eramo tan faade dendagal ɓen patron eɓe joguiɓe bindanuji yo gandu ɓen ɗiɗon bindanuji ko yimɓe kadi ko jibinaɓe yoɓe gandu kala ko neɗɗo yiiɗa ɓiyuma waɗe yiiɗa waɗede hoto waɗa ɗum ɓi janana walla hoto waɗa ɗum neɗɗo goɗɗo kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ɗum wiyama to leydi Mali koto leydi Togo paɗena yimɓe tato dartonoɓe trafic d'ivoire woni waɗoɓe trafic hoggoji ñiiɓe teɓama to lume lamorgo leydi Togo ɓe nanguirama noon eɓe jogui hoggoji jeegom ñiiɓi e ko ɓe nanguirama kadi ko wiyete blanchissement d' argent kamɓe tato kala noon ɓe mbaɗama déféré to kaso mawɗo mo Loɓe ɓe nanggano ko guila ñande nogas e ɗiɗi lewru marsa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ndu gonɗen ndu ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Algérie paɗen alet altine hanki o jamma sanga 28 mbooye hitande ujunnaji ɗiɗi sanga 21 woni 9h jamma sagataɓe joguitiɓe ha teddi mbaɗi tigui jangu mumen e train on train noon ko train passager ji dogowo hakkude kay Abuja lamorgo leydi ɗi e ngoɗo wuuro manggo wiyetego Kaduna ɓe mbawi yande e nder train noon jolluno temedde jeere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo ɓe idi noon ko wadde kamɓe bandiji ɗi ɓe idi wadde ko pettoje mabɓe e lawol train e rayi hen caggal ɗum noon ɓe gone fellude e train o haaɓe mbawi uddidde ɓe naati nder train o hollirama noon militaire uji leydi ndi mbawi tigui ɗowtitade hen fabade ɓen wonnoɓe e train diwtiɓe haaɓe jatiri ɓawo kono teskama waɗi mayɓe hewɓe no fewi en keɓani bilan so tawi en keeɓi ko ɓurɗo labtuma e gattude hen teftinde on kadi aseda ɓennuɗo ɗo hono ɗiɗo bandiji kañumen mbanno jango e aéroport mo Kaduna ɓe joɓinoma fittandu garde goto taw ko garde sécurité ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar ko to leydi Algérie paɗen to leydi Algérie noon teskama toon tigui to wuuro witego Oran ko avion militaire kañum waɗi toon accident altine hanki o jamma pilote o ɗon komo to
ko dadiide mo commandant mo martaba commandant ko heno ko martaba commandant de l'armée de l'air ko heno wasi fittande makko avion janɗo o noon ko avion de guerre mo hinde MIG 29 ko minitaji seeɗa noon caggal nde wonno décollage de diwno ko ɗen tigui o saawi sara ngoɗo wuuro witengo oran tawatengo to hirnangue leydi ndi ko pana technique noon kañum saabi accident o Algérie noon wayri hebde accident baɗo ni ko guila lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeram ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaare habrude hen ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaka Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on